Voilà, assalamu aleykum, banndiraaɓe, on calminaama, on njuuraama. Ɗo ko Fan TV Diaw dari, hannde eɗen ngari ɗo e Madina, Dembugal Ba. Eɗen salmina woni ɗo e giɗam, hannde eɗen keɓayi. E oɗo hono wiyetee, an, hono wiyetee, ha? Boulel Ba, Lamine Ba, Aliou Ba. Donc, ko minen ngondi ɗo. Hannde ɗo e Saare, ko ɗo min ñallidi. Ene wayno ko jam tan, parce que neɗɗo ñaami hannde kam, haa reedu ndu waɗi ni. Kono noon wonaa Sokunannaaɓe ɓe de. Wonaa e Sokunannaaɓe. So tan no ko he mumen ñallu, mi wa'ataano ni. Eyi, Allah walli tan, wonaa e galle mumen. Ok, voilà, ɗum noon on calminaama. Alaa ko Faal Salam. Ok, ɗo ko fansuji Diawo dari ɗo e Madina, Madina Ñaana. Ok, voilà. Merci beaucoup.